assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe WINNDERE-TV kala to mbawɗon wonde e wonnirde min calmini on e mbadi koktidindi caggal calminali ko yettude Allah e julde annabi sallllahu taala wa sallam e yettude jinnaɓe men e juurade seremɓe meɗen e walyaɓe meɗen ko wona ɗum ko émission meɗen joni min gari e min ɗo e Maris e min gari hande e galle o mo ganduɗa ko El Hadji HAMET LY hande konko woni koɗo émission men joni min gari ko ardi foof wonani min belamma no fewi nde wonno kala ko neɗɗo rokkuma e temps muɗum hayso ko min taƴƴiɗi aɗa foti yettirde ɗum noon min calminima min juurima min bismimama kadi e émission meɗen joni min gari El Hadji HAMET LY bisimilla ma. A jarama Seydi Sy walla Seydi Ba Seydi Ba Pullo jarama Oumar Doro Koumi e gollotoɓe WINNDERE-TV foof min calmini on min juurima on min dañi kadi welamma e ko jedɗon amen ko e jeeyede e nder jewte ɗe mbaɗa toon haɓude tengtude nder yewtere nde inde mum woni inde welde ko joni min gari enenne ko joni garɗen e nder nde ɗo yewtere ɗe jogui jorto moƴƴo so e dow welede Allah ma Allah rokku en wawde humnude aadi e ko podanɗen ko yewtidde e bandiraɓe foof noon ko wiide won bisimilla e yettude on e jarnude on e gueɗal ngal ittanɗon min ngal so siftorde e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ɓen goni arateɓe e joni min gari ko noon tigui caggal calminali ɗi emin jinno tan duuɓi ma jeeɗiɗi fadde capantati on saaha ngal ɗon dawol holto HAMET LY wonno ko liggotono e ko waɗanno. A jarama no fewi Seydi Ba eyyi min gadimi kam ko janggude alqouranil karim Mboyo hedde duuɓi jeeɗiɗi jeegom walla jeeɗiɗi e ceerno Ali Diobbo Niang caggal ɗum janggoymi ko alqouranil karim Rosso toon janggumi ha woni dumunno juɗɗo gartumi Mboyo mbeɗa wawi wiide ni dogmi jangde gartumi Mboyo bon eɗen gandi ɗin ɗon duuɓi sappo en sappo e goho en sappo e ɗiɗi en ko duuɓi ɗi ganduɗa ɗe ko joljole ko duuɓi ɗi ganduɗa ɗe suko so hangaka ha ɓurti tan dañat caɗele noon mataw ko ɗum nawrimi ha dogmi jangde gartumi kadi nannumi hooram école gartumi Mboyo tawmi école ina daara uddidde école udditi nannumi hooram école mbeɗa wawi wiide min nanni hooram école ɗon e Mboyo mi waɗani classe gadano o tawmi ko on wodani ɗon saabu kalsuji ɗi tan min joguino e on saaha mbaɗmi ko mi waɗani CI mbaɗmi ko CP kadi ha CM2 Allah walli en wonno ko ɓurana adi e ma ɓurana so adima e ma tan udditoto ɗum woni Allah walli en e on ɗon fannu ɗon gonɗen ha keɓɗen certificat men certificat caggal ɗum garɗen ko ɗo e Dakar garɗen ko école privé duuɓi ɗiɗi ɗon e école biteɗo Gaynde Fatma gonɗo ɗon e Icotaf hade men yaade e école publique gonɗo to Pikine Est toon mbaɗɗen 4e e 6 e 3e toon kadi keɓɗen brevet men nde keɓɗen brevet mi haalani noon duuɓi hitande naggam keɓɗen brevet nan jaaɗen ko lycée Abdoulaye Sadji mo Rufisque toon Allah walli men heɓde bac série L mbe sikki nden ko série A wiyeteno joni wonti série L jaaɗen université gon en goni toon e département philosophie gadiɗen wadde saɗa waɗa philosophie kadi aɗa waɗoro ko wiyete sociologie en jogui UV goto wiyete ko sociologie générale ina walluma e wawde janggude rendo e andude ko fati e gandal rendo e rendiyankagal yentude e philosophie mo jangata o ina walluma e wawde durnude miijo saabu philosophie firtani hay hunde so wona durnugol miijo so miijo ma yiiti hunde tan kadi mbatta ɗum kadi jiilaw miijo ha jiita goɗɗum kadi mbatta ɗum kadi namdal aɗa yiiloyo woni philosophe en ɓe ganduɗa ɓe mbiyata ɗum ko c'est la pensée de la pensée ko miijo c'est à dire ko miijo ngo e hoore mum sa yiiti a sikki a yiiti hunde miijoɗa kadi ko jiitoɗa ko kadi ummanoɗa kadi yiilade miijo wongo ngol pawdiral miijoji ɗum woni tan ko mbiyata gandal ngal ɓe mbiyata philosophie en goni hen ha Allah itti en ɗon gartoyɗen kono gartoyɗen koto wona to département philosophie gartuɗen koto sesti noon kadi ko concours mbatta waɗen concours gartuɗen ɗon
ɗo kam hangkadi en jettima ha hedde mataw 2007 en gari ha hedde 2007 en sesti keble ɗen ɗon duuɓi tati woni ne jaltuɗen nde to banggue jangde ko ɗum ɗon gueɗel gonguel ngel noon tawde ko itinéraire kalaten en naati kadi e jangde pular law sabu mbeɗa siftoro nde min mbaɗatmi CE2 te kadi mi siftoro natirmi min école ko mbeɗa woni gorko mawɗo sabu ɗo yimɓe mbaɗirta ɗo examen entrée en 6e CM2 duuɓi ɗiɗon min ko ɗin duuɓi natirmi école duuɓi natida école est ce que ɗum firti ko mi wasi fodde duuɓi jeegom walla joyyi ɗi ganduɗa ɗi so tawno ka dewɗo lawol kono kadi ɗum ina wallita en sabu so tawi neɗɗo natiri manggu ina anda haaju mum ɗum waɗi ni mbeɗa wi yo taw sukaɓe potani janggonoyeede qur'ana ha ƴellito nde moni foof wiye yo ya ƴeewoyo ko foti wadde taw hakkille ma udditima taw kadi a andi haaju ma ni a wiyataki janggo soma a wiyataki han kadi an e hoore ma aɗa andi holko fadma min ko guila mbeɗa waɗa C2 jangde pular ari wuro amen addi ɗum toon ko sayed addi ɗum toon ko Amadou Tidiane Kane en Moukhtar Malal Niang en Amadou Tidiane Kane Ndiol goɗɗo gueɗe en e woɗɓe waaɓe noon kañumen gaddi toon jangde pular nde ɗum no ari tan kadi en naati hen law Allah waɗi en kadi en jangguini hitande wotere jangguɗen hitande ɗimmere nde gonɗen relais woni jangguinowo lomtotoɗo jangguinowo ɗonete mbaɗi ɗon ha Allah walli en ni e concours aji bannoɗi ɗon foof eɗen kewno tawtorede ɗum jinnaɗo men gorko ni wonno sago mum ko yo en goppu frayse o janggo yen pular o kono noon mataw ko Allah wurti en tan e nawdude gueɗe ɗiɗe foof en nimsani kadi ko nawduɗen e gueɗe ɗiɗɗe foof mbeɗa wawi wiide kadi beelama goto mo souvenir mawɗo mo joguimi tan e on ɗon fannu ko e nder jangde pular janggannomi nde jinnaɓe am gadi ñamde mbuuɗo ummigo e am ko mbuuɗo pular mbeɗa sikki ni ko ɗum waɗi ko pular am ɓuuri duwonede e frayse am e frayse am donc ko ɗo to banggue jangde to mi anda so tawi koye ɗum tan jinnoɗa haalde walla so tawi no waɗi goɗɗum eywa e nder haala ma a wi a jangui pular wade wutte fondede e jullar yaha jomum tawa ka windiyanke walla ka yimiyanke pular eyyi yimiyanke kam wonno tan yimiyankagal wonno tan ko gueɗe yonto c'est à dire kala e on saaha ko ɗum jolno ko ɗum joljole wonno sa naati pular tan hankkadi ko yimre kono kadi ko yimde jimri ha hewɓe ni ina wayno nawdi mataw jangde pular nde e nalankagal ha waɗi ni won hilfaɓe kañumen dogi jangde nde mbi ɗum ɗo ko kecci nalankagal kono noon wonno ko sukaɓe nananɗa hen aɗa waɗa feere kadi haaɓe jarribe e nder ɗum noon mataw ko ɗum tan adduno hen poème aji ɗi jimri ndi fottude yimɓeɓe woni tan hirjino eyyi e jangde pular nde kadi haade mi yettade namdal ma tigui rigui min janggano jangde tan huya ko jangde tigui rigui saabu mbeɗa siftoro nde men gari CM2 wonko min jangganno e hiisa towɗo calcul ko taw min mi jangui ɗum e pular e kala mo jangguidnomi on saaha taw min jangui ɗum e pular ko wayno les fractions min mbiyanno ɗum ko puusal won wiyoɓe ɗum kelte règle 3 ko wayno les figures géométriques triangle rectangle carré fof taw minen min jangui ɗum holno neɗɗo hisorto tarol ngol woni périmètre o walla holno hisorto mbaldi ndi woni superficie o la surface holno neɗɗo hisorto galle kaare woni carré saɗa yiiɗi andude mbaldi ndi ƴettata ko banggue cowɗoɗa e banggue walla saɗa yiiɗi andude tarol ngol ƴettata ko banggue cowɗa ɗum laabi nayyi ɗum ɗo foof tawa a jangui ɗum e pular haade ma arde hen e frayse ɗum waɗi ko mbiyata ko janngude ɗemngal nenewal ko ɗum sodorde tigui rigui to naati noon e jimɗe en mbaɗi ɗum gila law ina jeeya noon e jarribinde en e yidde jimɗe ɗi Mauritanie naaɓe e leppiɗe ɓe mbaɗatno nan hen ɓe jeeyi Saydou Amadou en guelongal Fouta Ibrahima Sarr en lefol mabɓe ngol ganduɗa ngol lolli sarima e Fouta foof Mamadou Samba Diop murtuɗen yo Allah moƴƴe makko sarima e Fouta foof lefol mabɓe ngol ɗon ina jeeya e ko hirjine en kono kadi eɗen gonduno e yimiyanke goɗɗo biyeteɗo Mountaga Diagne kanko ne yo Allah yurmomo o hawri e ladial kanko ne omo jeeya e jarribinde en to banggue jimi ɗum waɗi en mbaɗi jimi guila eɗen goni sukaɓe en bindi kadi defte no mbiruɗa ni en bindi deftere men adande wiyete ko dingueral muuli ɗum ko galle biyeteɗo les éditions Papyrus nde adi yaltude ko 1997 nde multa 2005
kono nde natti wonde joni e jeere nde ɗum kadi ko deftere cukagu wonno ko dingueral deftere men ɗimmere ko dingueral kono ko dingueral mawɓe wiyete ko ɗale mawɓe ndena en duttanima hen kala ko faati e jarale men kala ko faati e coñce gonnoɗe e nder ngoral dande maayo Sénégal en etima ƴewde tariku men ko adduno ɗumen holno arde e holno adduno ɗumen caggal ɗum deftere men watte ndi wiyete ko koyɗol muumo koyɗol muumo noon ko roman ina jogui ko haalata kono noon tarnat ɗum woni koyɗol mum woni nanditinde gonka e ko wuura ko eɗen e deftere nayyi ɓiire nde gonɗen e heblanade witende somi yiya ko janggo ɗum ko jimi ɗe foof ndendinɗen kono kadi eɗen goni e deftere wonde gonɗen heblanade rendinde dingueral e ɗale mawɓe ndena yurnita sata fewnita ko peldene ɗen hen en goppi en kalani foof en etima wattude ɗum e nder ndeɗo deftere nden innirten ɗum ko pinal men walla pine men tito nde suwa taw darade inchallah eyyi ko wona ɗum ko nde hammeli janggata nde holko wonno hakkille muɗum ko wonde journaliste walla min ɓurno wonde hakkillam ko wonde jangguinowo so tawi ko haalde gonga hay ngal namdal hay jangguinoɓe amen nde min goni mbi sikki Moussa Sall en namdotono amen moni fof holko yiiɗi wonde min ɓurnomi yiide wonde ko jangguinowo holko nanduma wadde e journaliste ko fanno goɗɗo kadi janguingol woni ɗon hande ɗo tolni ɗen ɗo journalisme noon mbeɗa sikki tan janngude nde ɗemgal ngal law ina jeeya e ko wurti en heen sabu ɗum addanino en wonde heɗiyanke walla keɗotoɗo haaliyankoɓe mawɓe wuurnoɓe e on ɗon jamanu e on ɗon saaha heɗotoɓe jewte kadi keɗotoɗo kadi jewte baɗetenoɗe e nder RTS ko kañum wonno radio mo ganduɗa ko goto gonnoɗo e on ɗon saaha ɓuuri tengtude keɗotoɗo yewtere wande ne andu sa andin ni fannu ne leldoto ni nden wonno ko cukagu ni hen saahaji so yewtere nde gasi so renaki komi huñatako ko e yewtere nde ko seeɗa nonde lelori ni ko seeɗa haɗatami wawde reftanade kala ko haalano e nder yewtere nde wonno hakkille suko wonno ina ummiɗo kadi e mbaydagu ina hakkille mum ina wela seeɗa haade ma woƴƴede o dañde won gueɗe ɗum ɗon ina jeeyama taw e ko addani en hen kono kadi nde gila eɗen goni Fouta ni taw en puɗɗimo tottede micro saabu no tottaɗen micro eɗen jaare duuɓi 14 15 pour wadde conférence uji nder wuuro wadde conférence e nder wuuro emin jetta hen mbaɗono Mountaga Diagne en mbaɗono Amoussi gouverneur gonnoɗo gouverneur Thiès taw hannde kañum jogui kala ko faati e collectivité locale somi jumani to ministère de l' intérieur ɓeɗo foof ne jeeya e rokkuɓe amen yomin ƴettu konngol law e nder dingueral e nder feu de camp uji e nder ɗon e Mbara Gammu ha e nokkuji goɗɗi e dinguirel bawɗi e ko way noon tottuɓe men micro hallaw nde min garɗen ga kadi Allah walli en kala ɗo gonnoɗen en donki sertude sengtodirde e pular o en goni Pikine en gondi ɗon e Abou Samba Diop en eɗen gandi ko dariɓe no fewi Mamadou Ly en ɗum ɗon nde jaaɗen Tinguéj gonoyɗen toon duuɓi nayyi ɗi gonɗen ɗi toon foof so jamma o e jangguinat pular ɗon e nder Tinguéj guila ɗon e Kori Kaw ha e leeɗe baaɗe noon hen sahaji ko lomtoyade Mamadou Ly en e Amadou Samba Diak en ha Daro ha Bambilor nden Daro e Bambilor so tawi 6 heures tawima toon a artata yimɓe fof a waɗa feere kam doga jalta toon guila 6 heures yonani so yonima toon ko toon mbalata nden sa tottanoma toon hettere leydi mbiyata ko Allah ɗum ko hedde les années 92 93 min jangguinoyo toon ɗo foof kadi ina sengma e ɗemgal ngal sengma e pular tigui rigui ha Allah walli en ko itti ko en ko université ina jeeya hen udditgol radio Jamono FM toon gaddoriɗa udditgol radio Jamono FM ɗum ina jeeya hen tigui rigui saabu radio o ar o lolli no fewi kadi o waɗi o jibini gotagu pelle kewɗe ko jibinaɗe hannde kala ko waɗa eɗen mbawi wiide ñemtinte koko Jamono FM wanno yo yimɓe ndenta tan ferguitade ɗo Jamono FM ferguitno ɗo ha yeni saabu kala ko ɓen mbaɗatno jiimi ko joni ko ɗum woni ko wone waɗede yo Allah dandu tan e rewɓe ɓe hen e wawde ferguitade donc toon gaadiɗen hunƴude e radio nde keɗiɗen tan hakkillaji men ari hen cikkuɗen kadi wonko mbawɗen wadde hen ha jaaɗen toon so yidde so yeɗede keɓɗen toon jewte mbattuɗen wadde toon journal pular
taw noon tawɗen noon ko fuɗɗama en jokku hen tan sabu Mamadou Ly en Moussa Diallo en ko Lamine Gueye en kañumen gonno toon e on ɗon saaha ina mbaɗa ɗum ɗon Abdoulaye Al Diallo Diallis en mbaɗatno toon jewte jokkiɗen hen natɗen hen ha keƴɗen hen tigui rigui hande radio ngo uddotoyi woni no gartoyɗen no RTS RTS ummiɗa RTS ko 2002 garmi toon waɗi toon duuɓi jeetati duuɓi jeetati noon musɗi kadi sanne kono noon ko duuɓi jeetati kadi jangde so tawi ko Allah saabu kadi so wonani RTS kadi mi dañata fartange wawde waɗoyde concours sesti saabu concours sesti o sa ɓuuri duuɓi 24 hankkadi a wawa waddemo te min nden taw mi dañi duuɓi capantati pawɗi taw mi dañi duuɓi capantati pawɗi ko ma RTS waɗinimi kayit cettinowo wonde ko ɗon liggotomi ɗon ha mbawmi waɗoyde concours o mi wawa yejjide ɗum e nder ɗum yanti hen kadi RTS ko aduna sa woni toon a yalti neɗɗo haala tan jala moosa deƴƴa kono hay goto wawa naññudemo hankkadi hay goto wawama naññude ko aduna ko jinnago woni toon kala jaltuɗo ɗum ni aɗa wawi tan haaldude mum ni kono sa haali nana yeeso ma ina fadma par ce que ko gurdam goɗɗam woni toon kono ko janggate toon ina heewi sanne en janggui toon kadi no feewi goni toon duuɓi jeetati ɗi ganduɗa ɗi ina muusi seeɗa Allah waɗi nde jaltuɗen juste hitande 2010 jaltuɗen sesti 2010 hawre dossier men en nanni ɗum RTS mataw koye lawol moƴƴol wonno kono en noddama ga e 2S noddama ga en nodde na min waɗi déposé komi noddaɗo wona déposé komi noddaɗo Elage Ndiaye noddirimi kadi ko ino Ibrahima Mouhtar Sarr mo ganduɗen ina arno ɗo jillu ina rokkamo miijoji to banggue holno yiɗiri pulaar o waɗire e nder oɗo o wi ɗum noon sonno ko an wonno ɗo de kam ɗum kam aɗa wawi ɗum wadde kono mi sikkani ɗo e leydi amen ndi so tawi emin jogui ɗo baw ɗum wadde